Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam jettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal joni paɗen koye jayndeji ɗi. Larba 12 lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal. Eɗen puɗɗoro e jaynde quotidien le quotidien kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti ko e mayde on ɗon suka Abdoulaye Ba toon to dulal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe mbiɗe ko caggal nde ɗum waɗi ɓe ganduɗa kañum woni laamu leydi Sénégal nena lawƴa hoore muɗum e ko yuwiti on ɗon fannu hono wiiri kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe ganduɗa kay kam woni e jaynde wiyetede e jaynde quotidien le quotidien ɗum ko caggal nde laamu leydi Sénégal wonno kuccam hakkude muɗum e jayndiyankoɓe yoga e ɓe ganduɗa kañumen goni jagorɗe le leydi Sénégal ina jiya hen omo ganduɗa kañum woni Daouda Ngom jagorɗo kalfinal ko yuwiti e jangde towde ndete kanko ɗon warti eɗen ɗon caɗele ganduɗa kay e teskama toon to ganduɗa kay kañum woni dudal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ha ni ganduɗa kay yoɓima fitandu goto e ɓen ɗon sandaji ganduɗa kay ko jangganoɓe ngal ɗon dudal jaabi hattirde mo ganduɗa kay kañum woni biyeteɗo Abdoulaye Ba woni ɗon ɗum ɗon noon saabi ɗum ɗon ko ɓe ganduɗa kañum woni étudiant ji ɗi caggal nde jinno wadde ko wiyete ko journée sans ticket ɗum ɗon noon latuta ko ɗum kollitini kay ɗum so ɗum noon laatima en jogori tan e jibinande e caɗele wonande kay laamu ngu ji sababu noon ɗum noon addi ɗin ɗon caɗele ha ɗin ɗon garmi garaji mbaɗi on ɗon suka wawi hawrude e ladial honno wiiri e jani nde ɓe gartini kadi e konngudi maître Bamba Cissé mo ganduɗa kay kañum woni jagorɗo kalfinal e gueɗe nder nderije e kam e nden kay kisal ɓeskuji leydi ndi holliti kay wonande ko garodatuji lacrymogène ko kam kay woni ko waɗa découverte woni tan ko yiita juuɗe ɓe ganduɗa kañumen goni étudiant ji janggoji e dudal jaabi hattirde ngal kona ɗum ko e gartini kadi eɗen ɗon ganduɗa kay kañum woni ɗin ɗen ɗon jogitaji ganduɗa kay tawama e ɓe ganduɗa kañumen goni ɓe ganduɗa kañum étudiant ji ɗi holno wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe kono noon jayde nde hokki konngol ɓe ganduɗa kañumen goni collectif d'amical des hokki konngol collectif des amicales wonande kay ɓe ganduɗa kañum woni étudiant ji ɗi dudal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar eriɓe wonande kay ene ganni wadde porté plainte omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko holno wiiri jande ɗum ko caggal umde ɓe mbi ko diffamation tigui woni ko ɓe ganni rewrudam holno wiiri jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetede jande quotidien le quotidien ko kam musidɓe jayndiyankoɓe garti e hewɓe mabɓe taw ko étudiant ji ganduɗa kay nena pawa junggo oɗo saaha joni ne tawe toon to ganduɗa kay kañum woni commissariat central holno wiiri jande ƴeewoyen jande Sud Quotidien kam musidɓe jayndiyankoɓe ko hen ɓe garti ko ɗi noon garmi garaji ganduɗa kay ngal on nangodiral bannogal toon to dudal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni jaaɓe ɓe ganduɗa kañumen goni étudiant ji ɗi kam e daɗiɓe ɓeete ko litigey ɗum noon diddini mayde goto e sukaɓe taw ko jangganoɓe ngal ɗon dudal jaabi hattirde ɗum jeeyi sababu noon yerɓini ɗum ganduɗa kay kañum woni en gendidi kala hono wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jande Sud Quotidien ƴeewoyen e jande Walf Quotidien kam nene ko hen arti ko liti kay ko ɓe ganduɗa kañumen goni amical des ɓe ganduɗa kañum woni amical des étudiants de l'UCAD ɗum ko caggal mayde omo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Ba toon to dudal jaabi hattirde e Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe kolliti kay wonde kanko Abdoulaye Ba o warimo tan nde ko piile kam e lebte ko ɗum jeeyi sababu kanko Abdoulaye Ba o hawri e ladial holno wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe kollitino wonde kay kamɓe on ɗon amical ɓe kolliti kay koɓe waɗoɓe porté plainte e jaggue mawde te nder leydi Sénégal ɗum ina tawe e jande ɓe gartini kadi e kuccam hakkude jayndiyankoɓe kam e ɓe ganduɗa kañum woni laamu leydi Sénégal ganduɗa kay kañum woni yoga e jagorɗe garino gam laɓɓittinde laamu ngu ko yewti on ɗon fannu ɗum kala ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jande wiyetede e jayde Walf Quotidien ƴeewoyen jayde Les Échos kamne ko hen arti ɓe mbitande ko grève kam e crise toon to université walla ni e nder université ji ɗi leydi ndi oɗo saaha joni ko caggal nde teska mayde omo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Ba suka étudiant janggannoɗo toon to dudal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe kollitino wonde kay oɗo saaha joni ko tikkere ɓalere kurum woni kay ko wondi ɓe ganduɗa kañumen goni janggoɓe e duɗe jaabi hattirde ɗo e nder leydi Sénégal holno waɗiri e gardidi natal muɗum jayde Les Échos kono noon jayde Les Échos ruttanima alhaali debati gorkati en kam e daɓodiral rafi biyeteɗo sida taw ko wondude e teyaɗe kam e belaɗe o kolliti noon 13 e oɗo saaha joni enen goni e waɗede losko walla ni losko ene joofi ɗumen holno wiiri kamɓe musidɓe e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde Les Échos jayde L'Observateur kañum naati digaral ɓe garti noon
non ko on don daram bannodo nyande altine le ton to dudal jabi hatirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ha yobi mo fitandu on don suka étudiant biyeteɗo Abdoulaye Ba kolliti kay wonande laamu ngu o waɗi kuccam hakkude muɗum e jayndiyankoɓe kolliti noon wonde kay ene jogori udditede losko ko yewiti on ɗon fannu hono wiiri ijande nde kono noon kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti e jagge ɗiɗi ganda kay ko wonnoɓe ɗo ete e laamu Macky Sall ganda kay goni ɗo ete jagorde omo ganda kañum goni Moussa Bocar Thiam kam e Abdoulaye Diouf Sarr ɓe mbitande kamɓene haɓene goni e damal ngam notoyade toon to haute cour de justice hono no wiiri e kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ganda kay kañum woni e jayde l'observateur ƴeewen jayde point acti kamɓe noon ɓe gartitande ko e ɗen ɗon caɗele ganda kay teskama toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar caggal on ɗon ñalawma kantorinɗo ha yoɓi fittandu on ɗon suka étudiant biyeteɗo Abdoulaye Ba ɓe kolliti kay wonande laamu ngu nena fammina on walla ni nena eto kañum kam laɓɓinde hoore muɗum kono de collectif des étudiants mo université Cheikh Anta Diop mo Dakar walla ni université du Sénégal kañum nene o waɗi répliqué ko yewti on ɗon fannu hono wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe woɗɓe ɓe ganda kay cuuti konnguli ko yewti on ɗon fannu ko ɓen ɓe ganda kañumen goni yana mar kamene kadi e konngol chat ɓe cuuti konnguli ngam artude ko yewti on ɗon fannu hani e wasde yonnude mayde on ɗon suka mo ganda kay ko étudiant janganoɗo toon to dol jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ko yewti ala haali debati gorkati en e jayde point arti hen ande sammu jikko yi kañum nene ummi dari ngam haɓade harande hono no wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ganda kay kañum woni jayde wiyetede jayde point acti jayde direct news kañum arti ko e ko haawi ɗum witande ko caggal amayde on ɗon suka étudiant janganoɗo toon to jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar Abdoulaye Ba oɗo saaha joni e deƴƴere mawɗo leydi ndi kamɓe hoorejo jagorɗe ɗe ko ɗum kay woni ko haawiɓe kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ganda kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde direct news ko ɗum jeeyi sababu kamɓe ɓe garti hen ko noon ɓe garti e ɓe ganda kañum goni collectif amical des étudiants ɓe ganda kay ko université Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe ganda erima wonde kay ene gandi wonde porté plainte mo ganda kañum Ousmane Sonko ɗum ko caggal nde ɓe mbimo o waɗi diffamation hono wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ganda kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde direct news e jayde l'éveil quotidien kañum arti ko e mayde on ɗon suka mo ganda kay kañum woni Abdoulaye Ba ɗo ɓe mbi on ɗon suka mo ganda kay e fittandu muɗum yoɓama toon to dal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe kolliti kay wonande laamu ngu erima wonande kay ene anniyi uddide hen losko ngam wawde andude holko jeeyi sababu mayde on ɗon suka ko noon kadi opposition won tan lunno ngo kañumne kay erima nde losko waɗete kono noon ɓe ganda kañumen goni soutien wonande kay ɓe ganda kañum université ji ɗi kañumen kala nena gondi haɓɓere wotere ngam ko yewti on ɗon fannu ko noon kadi ɓe garti e konnguli o ganda kañum woni jagorɗo kalfinaɗo ko jowiti e jangde towde ndete ɗum kala ina tawe e jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetende jayde l'éveil quotidien kono noon kam musidɓe jayndiyankoɓe jalti keeɗi leydi Sénégal ɓe jeeyi ha toon to leydi Guinée ɓe mbi ko o mo ganda kañum woni Toumba Diakité kañum kay woni ko nawa e suududu mbirdu wondu ittaɗo wonnoɗo ɗum ina tawe e jayde ɓe ganda kay kañum woni e jayde wiyetende e jayde l'éveil quotidien ƴeewoyen e jayde rewmi quotidien kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe gartande ko e ɗen ɗon caɗele teskade toon to dol jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar caggal ɗin ɗon ngal ɓe gaɗaji ganda kay mbaɗino hakkude e ɓe ganda kañum étudiant ji ɗi kam e ɓe ganda kañum woni dadiɓeɓe ha yoɓima fitandu Abdoulaye Ba ɓe kolti kay laamu ngu holliti wonde kay ma losko uddite hen ande hol waɗɓe ɗen ɗon gueɗe ɗum kala ina tawe e jayde rewmi quotidien ƴeewoyen jayde Vox Populi kañum ko hen arti ɓe mbitande ko oɗo saaha kay ene wonitande e gueɗe ɗe ha joni de ɓuɓani saabu ɗum moni kala nena laña e tekkina banggue muɗum moni kala nena tuuma goɗɗo o ene wiiya ko goɗɗo o waɗi ɗum ina tawe e jayde ganda kay kañum woni e jayde wiyetende e jayde Vox Populi kono noon kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti e konnguli opposition ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha joni opposition foti tan ko wadde haɓɓere wotere mo darando ngam ko yewti alhaali on ɗon fannu en tawe e jayde nde e jayde coftal ɓalli nde jayde record quotidien kañum arti ko e marsuji amical e lewru mars fayandu wonande kay kippo guendi jomo leydi Sénégal ɓe mbi Sénégal ene wawi huccodirde e ɓe ganda kañumen goni Uruguay walla Pérou hani e leydi Russie ɗum ko walla ni ɓe ganda kañumen goni Iran walla ni ɓe ganda kañum goni Iran ɗum woni ko waɗi e gardidi e natal muɗum kam musidɓe men jayndiyankoɓe ganda kay kañum woni jayde wiyetende jayde record quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe yiiɗiɓe daraɓe ayaw Pindi TV gasi ha laabi ceer ko ɗum woni komin keɓno rubinadade ko sifa e kelle gadan yoga e jaydeji leydi Sénégal adi meɗen e ruɓiɗo jaydeji wonata ko janggo soko wili gueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah waɗan en jaam e leydi meɗen.